Assalamu alaikum bandira meɗen ƴewɓe teleji meɗen adunaru hakika ni no on jiidaɗen du konda caggal on nandi noɗen fayden ni hooreɓe duroɓe ko wiyete APS wakkati muɗum hande du konda ni on jiidanɗe e leñi fulɓe en andi leñi leydi meɗen Niger wana leydi Niger tan du leydi adunaru fuu no woodi leñi jammoje haqiqan hande en jiidan e leñi fulɓe leydi Niger wiyeteɓe jelgoɓe en andi bandira meɗen ƴewɓe teleji meɗen adunaru hakika ni no on jiidaɗen du konda caggal on nandi noɗen fayden ni hooreɓe duroɓe ko wiyete APS wakkati muɗum hande du konda ni on jiidanɗe e leñi fulɓe en andi leñi leydi meɗen Niger wana leydi Niger tan du leydi adunaru fuu no woodi leñi jammoje haqiqan hande en jiidan e leñi fulɓe leydi Niger wiyeteɓe jelgoɓe en andi no woni nder leydi Burkina fa leydi ndi no indira Djelgooji jaati hande du kondan en jiidan e maɓɓe ɗo endan ɓe kalana ɗen ɗume woni tarihi jelgoɓe ɗume waɗi jelgoɓe mo en woni denɗiraɓe muɗum e seni Allah jaaɓi keerol ƴeewoɓe fahinda ni télévision ji meɗen adunaru no en jettaɓe du kondan sanne ndele jonin say en kota ɗo e nder Modibbo assalamu aleykum. Aleykum assalam wa rahmatullahi. Noy inde? Inde amen wiye Mamadou Isa min anditire Belko Isa. To Belko jonin komin jiɗi min paama hande na wawi haalande min ɗume woni ko wiyete jelgoɓe leñol ngole noon e fulɓe gam jammoje noon ko nimɓe fu no godi jammoje ɗum min jiɗi paaminamin e forto ɗum golle leydi Niger. Wallahi Ibrahima alaji awaddani ko maana jelgoji hon min suku o kam mi wawa famude ko won maana jelgoji pay amma miɗo wawi haalande seeɗa hadde ko Allah anani kam jelgoji leñi keewi sa wi jelgoji leñi keewi ko ɗo sa wi jelgoji sa wi jelgoji no wiye kawon leydi ni sa wi jelgoɓe ɓe mbiyete jelgoɓe ɓendude famina amma leydi ni wiyete jelgoji donc pullo fu gonɗo toon wiye pullo jelgoji suudu laamu noon wiyete jelgoɓe ɓiɓɓe laamu ɓen kamɓe ɓe mbiyete jelgoɓe jonka ko fuɗɗi jelgako ngu ɗum konguli loori muɗum e woɓɓe kam mbi nayi maɓɓe ɓe jelata ɗum waɗi ɓe mbiye jelgoɓe woɓɓe mbi kamɓe ɓen ɓe fesogol ɓe godi fesogol ko wiyete fesogol ɗo mo jiiɗa maɓɓe ala nder fof wodi fesogol pamrel ngel ɓe cendil koye maɓɓe heddiɓe ɓe mbiyeɓe jelgoɓe kano leydi ni kam wiyete jelgoɓe. To jonin Belko Isa komin jiɗi min paama hande jelgoɓe leydi Niger onon kan nder Niger woni ko gonɗon asili jelgoɓe to nanɗon ƴoyi ko wari leydi jelgoji fa yetti Niger. Ɗum waɗi mbimami jelgoji leñi ke kawru ɗon asili jelgoji sinni e daari fof tuɓe tati ndimi jelgoji tuɓe tati ndimi jelgoji aranal kawon tubal booni ngal jalluɓe e tubal gonno e tubal foyi donc fu nder Mali tuɓe tati e fuli Mali ngoni kanji ndimi jelgoji saba e mbi'i yimɓe laamotoɓe jelgoji hande ɓen eɓe jeyda e jalluɓe bonɗi direct saba e mbi inniɓe ɗon jeeya baaba woɓɓe mbi baaba on e hoorem ɗon jeeya ɗon konngol goɗɗo loori mbi kanko ko o garalo amma o dewli li maɓɓe o rimi sukaɓe makko woɓɓe mbi wona noon kanko on o hoore makko o jaljallo amma o ɓangi suudu laamu ɗum o rimi sukaɓe makko to sukaɓe makko ɓen gooto ɓe feri wari jelgoji leydi mbiyeten to ɓe mbiyata jelgoji hannde ɗon on wiyete garɗo ɗo on wiyete Sambo
a faami sammo on kam rimi aali sammo aali sammo on kam fini laamaji Djelgooji kam fuɗɗi laamaji Djelgooji a faami ni ko men nani mawɓe amen e kaala aali sammo kanko feni ardade kono fa heɓa hawa yimɓeɓe ɓe tawi ɗon ɓen ɓe kewti leydi ndi laati leydi maɓɓe fulɓe tawa ɗum fof mballiti yo ñande nden ɓe kooƴi o ɓe gaɗi o ardiɗo fulɓe o fuɗɗi laamu Djelgooji o wiyete aali sammo gaɗa makko donc ɓiɗɗo makko kamɓe tokki on jogui ɓerno joom wakkati ɓe ƴuwi toon ɗendal nder leydi booni toon fa ɓe gari nande o fuɗɗi kono ko o laati ɗon ɗen fa nokku wiya Djelgooji no on jogui ɓerno on nam jogaɗo wallahi Ibrahima Alaji ɓerno o ko tubaɓe wiyete exactement mi jogaki amma hiisa dimma ko fulɓe kalata mbi ɗum waɗa dagduɗi kemtati e fa écoute saabu laamiɓe illa nde waɗa joni so limtama fof duuɓi maɓɓe yahan fa kemtati ma fa ko dikki kano mi anna dimma majjum payi no wawi ɓuura keme tati no wawi fayi waɗa keme jeegom ma keme joyyi amma dimma majjum taw ɗiɗum ɓuuri keme tati ɓuuri duuɓi keme tati to ñande mum koɓe gari e Djelgooji leydi Djelgooji ɗum ɓe tawi leñi goɗɗi na leñi kamɓe ni woni ko adi joɗade ɗon to fulɓe ɓe tawi ɗon leñi goɗɗi sabu ɓe tawi ɗon ha ɓe wiyete kurminkoɓe e nanɗe ɓe tawi ɗon ha woɓɓe fani sogonkoɓe payi fof ɓe tawi ɗon ɓen du fa hannde aslu ene heddi ɗon ɓe tawi ɗon ɓe fa joni aslu ene heddi ɗon fo ndillahi fo ne keddi ɗon sabu aɗa andi tubal kurminkoɓe ka tuban ene heddi kawgal arbini tuban ɓe to do tubal wonno fa nokku soɓɓiri toon no wiye tiŋe wuro ngo heddaki hannde amma ne keddi toon fa hannde kam ɓurne cawi toon jonka nayi to ñoɗɗi hannde to ngoodi sembe hannde ɗum ka min famasi amma fa hannde no taabi yimɓe ne keddi toon to tuɓe Djelgooji ɗen ɗo foti tuɓe Djelgooji o tati wiima aali sammo o kanko rimi ɓii ko mawɗo o wiye mboldi aali gaɗa muɗum mbuula aali gaɗa mbuula aali goɗɗo wiye maaliki ɓiɓɓe nayo worɓe wonko o heɓi ɗo nayo worɓe ɓen ɗiɗo moƴƴo kamɓe ɗuude muɗo heddi laamu ha wara joni mboldi on ɗuude muɗum kam won barbulle woni fof ko wiyete Djelgoojo gonɗo barbulle fuu e mboldi aali heewi woni fof ko wiyete jibo e tongo mayel fuu ko ƴiwi e mbuula aali a faami ni to joni na wawi haalande men Djelgooɓe leydi Niger ko ɗum eggoy toon fa ɗum warti ɗo endan kamɓe ɗo Djelgooɓe toye toye tawani nder leydi men e Niger ɗo hannde eyi mi haalninom joni koɓe gari nene ɓe tawi ɗon ha ɓe tawi ɗon fulɓe ɓe tawi ɗon ɓen wonde fa hannde keddi ɗon e nder fulɓeje ɓe guermu ene woodi ko feri naati leydi Niger woɓɓe ndewi toon saabu Djelgooji yimɓe peri sanne ko heewi feri naati moosi ko wiyete fulɓe moosi hannde samme moƴƴoyi e Djelgooji jeeya hono mbinmami joni booni kam rimi Djelgooji kamɓe gonno e foyi hon noon Djelgooji do kam rimi fulɓe moosi fulɓe nanta fulɓe moosi hannde ɓe semme maɓɓe fulɓe Djelgooji e jeeya e fulɓe Niger woɓɓe ke gorgal leydi Tera en Djelgooɓe gari ɗo ɓooyi woɓɓe fa ñawti hannde ne mbiye gawoɓe woɓɓe ñawti hannde fa hannde mbiye jagruɓe amma sakitiɓe peri gari ɓen ferigo cakitigo ngo ɗum daga duuɓi hemre e capanɗe tati mago deki ɓen keddini mbiye fulɓe Djelgooji fa hannde ɓen du to keewi e Niger kam wonno zone Tera e zone mo Inatas e zone mo Zerma Ganna amma hannde ɓe cankiti partout Niger leydi toroji ɓe ngoodi ɓe ngoodi leydi toroji sanne a faami faya frontiére Burkina feeri fof ɓe ngoodi amma to ɓe ɓuuri sembe kam woni jonka to mani Tera torodi e leydi leydi wala ɗum fulɓe Djelgooji ɓuuri heddade leydi Niger amma sembe ko warno Niger arande ɓe fof keewal naatuno amma ko fulɓe ka anni o duroɓe nokku fof to ñamdu dabbaji mo ɗoyti fof fuu pera
semme fulɓe Djelgooji natanoɓe Niger ɓe fof hannde ɓe koti Gana en Togo en Benin en toon ɓe goni hannde toon ɓe keddi hannde sona heddiɓe ne ñiiɓe jon guure jonka hono Amadou Singe en Manna en Kurki en jonka tawa leydi wallam ga ɓe gaɗino guure fo ley fitna cakkitiɗi canguitiɗo donc guure ɗen ɗon kamɓe ɓe ganduɗo to jon hannde jon onon toye keddiɗon toye sembe moɗon hedde ammo kaldanmi o min momi kaldata o minen ka sembe amin fa hannde terani o wuro amin ngo mbimama ngo kam wona Amadou Singe minen ka donc e Manna e Kurki e mo jiiɗa gande leydi ndi fou fukkureji amin fukkureji amin ile ɗon laade leydi Bankilare leydi Gurol fa naade leydi canton mo Tera mo Kokoro forño ƴuuro ɗon naade Jaguru fannito fa naade leydi Toro Djelgo fof mo jiiɗa ɗum fof lamol gotol ɓe fof ɓe jeydaɓe fof ɓe jeydaɓe jonka ne wawi Djelgoji ne woodi cuuɗi cuuɗi ɗum en naatani détail mum amma Djelgoji ne woodi cuuɗi cuuɗi kewɗi amma hatta fof oɗon jeyda no wawi o leñol ngol to o leñol ngol amma tawi on fof o gotum saabu o kaw o bapani o kaw oɗo ɓiggolgo on noon fof noon ɗo to jonin Djelgoɓe jon ande denɗiragu no ɗuuɗi Djelgoɓe leñi foti woni ko laati denɗiraɓe muɗum ɓen ko tolodorta wallahi min ka Djelgoɓe leñi ɗi anduno tolodura ko wiyete Djelgoji li fulɓe ka jalluɓe ni ɓe tolode jalluɓe ni woni leñol laatingol ka eɓe tolodura e leydi leñol fulɓe amma bako ɗum wala andi Djelgoji mbimama Djelgoji leñol mangol joni a daari Djelgoji hoore no woodi jalluɓe le muɗum no woodi bariɓe le muɗum no woodi sidɓeɓe le muɗum no woodi fof haala leñi fulɓe gonɗi nokkuji ɗe fof no golli Djelgoji amma sini a wi Djelgoji ta hawnoriɓe fof ay si a wi Djelgoɓe wiyeteɓe inne Djelgoɓe nden ɓen kam won asul toon e jalluɓe sabu wima jallo debbo rimiɓe dekka to jallo woni fof jallo woni fof kam woni ɓikaw ɓe gaɗino ɓikawi o donc ɗum woni tolgoɓe goɗel tuɓe ɗen du fa hannde laati tuɓe takkodurɗe tolnduɗo tolgo waɗa semme ndene yimɓe so tolo naati hakkude fof kaɓata donc tolgo watta semme woɗi ɓe jeydade saabu ɓe fuɗɗi gotum kala kay mabɓe wonɓe to ɓe ni gonɗo ɗum ɓen eggan jaaha to ɓen eggan garɗo hannde Djelgoɓe woɓɓe ne gonni leydi booni eɓe jeyda minen min kawti enɗam amma fuu joni jalluɓe mbiyete naati leydi booni on noon ni jalluɓe fa hannde yimɓeɓe keew leydi Djelgoji hannde mbiyataki ene Djelgoɓe saabu ley tubal Djelgoɓe goni to jon amana mawɗo woni hakkude fulɓe wiyeteɓe Djelgoɓe e jalluɓe illuɗon ko neɗɗo fuu wiyama te oɗo Djelgojo noon fof a tawan ɓerde muɗum jokkani jippoto ɗume woni ko jiiɗa wadde tolo ngon na ko mbiɗan ɗum won ko wadde tolo ngon mawɓe ndeni hunde fof natani no wattade tawi yimɓe poti to kaɓɓo tuɓe ɗen ɗe ɓadodurɗe ɗe ndimanuri ɓe jiiɗi alaga enɗam heddo hannde joni hunde fof an hoore maɗa andi joni to joɗɗa ɗo a jalli yallo hunde fof ko gammami annaru sinni waddi tolo ngon tan ɗum fof ɗum laataki jawdi joni anda laataki jawdi wawa ɓernandema a wawa ɓernande kam hawta e joni ɓi baba goɗɗo janggo fay so tawi o Djelgo ne waɗi kam goɗɗum ɓernanɗo amma so jaljallo waɗi goɗɗum wiya a kono jaljallo ɓolo way ko jaljallo waɗima ɗum ɓernata si a ɓerni a semti donc ɗum won mana ko mawɓe meɗen arandede ne kebbini toloji saabu so tolo naati fuu no yaawi fitina watta semme saabu jomum leydi ne ɓerni haala ko haaja ɓernita to ɓenni jalluɓe ɓenni woni ko goduɗon tolodiroɓe nan o godi leñi fulɓe woɓɓe ɗe tolodir eyyi hono lehi Djelgoɓe ɓen hoore no woodi tordiroɓe kamɓe hoore ma lehi Djelgoɓe ɓen hoore no woodi tordiroɓe jonka enɗaɗam yalla enɗam fulɓe ɗam par ce que joni Djelgoɓe ɓe mbiɗa ɓen no tordira e Djelgoɓe woɓɓe toon no mbiye baaɓe aɗa mbiye bakandankoɓe a famina yalla woɓɓe baaɓe na naɓe wolarɓe ɗum kam mi anda amma kamɓe ɓe tolnira e ɓen minen sabude bakuna wiyeteɓe piri ɓe gaari Djelgoji donc ay Djelgoɓe ɓe tolnira e maɓɓe saabu jalluɓe sowno no woni hakkude jalluɓe e baaɓe e ley suleɓe ɓen woɓɓe gonton ɗamɓo leñol manngol gongol wiye suleɓe goldu no tolodira e modibaɓe wiyeteɓe modibaɓe tan tolodira no tolnira e jalluɓe no tolnira e modibaɓe
heyɓe fuu woɓɓe gonton mbiye sampar goɓe kamɓe no tondure woɓɓe mbiye ɓiɓɓe lamɓe a famina hule leydi jelgoji ni leydi jelgoji limti hakkude mabɓe ɓe tondure eɓe to woɓɓe tondure fani jindu no wodi joni leñol gongol toon mbiɗe wiye siiɓe hakkude amen minen ka yennore taw hakkude amen ndemin jii jomum fuu wona fay honko toolo jalluɓe gon wonga min jennan jomum kecce arande jahilaka wodi no semmenen ka min jennan jomum heccere jomum jahili en ɓe ka jenduna heccere tawi leñol ngol ka to o yi banno fuu jennande joni ɓe godi ley amen ɗo joni min mbiyatan ɓiɓɓe ɗum ɓiɓɓe ñamoɓe ɗum min mbiyata joni ɓe goni wuuro amen awatini ɗo ɓiɓɓe ñamoɓe ɗum suko mo jinɗa ɗum ɗo joni ismo ga ko kamɓe joni suko on joni minen ka o de miñimen amma to min tawi o fi mbitan bamma ñaamo ɗum a neɗɗo wi eso ñaamo ɗum ka anni ka donc toolo ngol no woni hakkude amen en ɗo siiɓe min mbiyete donc mi anna kamɓe no maana asulu ɗum woni maana toolo ngol amma toujours toolo ngo woɗi ɓeɗen toolo modi baɓe donc ɗum mi faami inchallah toɓmadala ƴewɓe télévision ji meɗen hakkika ni no on nana yewtere meɗen ko gonɗen en jewtide fayde ni e fulɓe meɗen wiyeteɓe jeelgoɓe gana en andi leñi adunaru leñi noon nokkuji fuu to jaaɗon on tawanno leñi fulɓe no heewi sanne ndelle ɓeɗo du konda on nani ko gonɗen no en ƴamamo ɗo ɗume leñi ɗiyeji woni leñi mabɓe kam woni jeelgoɓe tolodira du konda e jalluɓe to jonin hande to gonɗen ɗo e nder leydi Niger ɗo no on godi ɗo e nder Toubé leydi Niger wallahi Niger ɗo min ngala tubal amma miɗen godi joruɓe min godi joruɓe waɗotoɓe sappo ley Niger joruɓe waɗoɓe sappo amma tubal inen tubal jelgoɓe a wala ley Niger donc sayni hoti toon to sayni ne hoti ɗum toon amma ɓe wodani joruɓe jalluɓe wuƴaki ɗo jalluɓe calli hokkude min tubal ɗo joruɓe ni min godi tan joruɓe ne na wawi haalande min joni joruɓe en toye goni e nder leydi Niger ɗo to wallahi joruɓe en miɗo wawi haalande gueɗe mabɓe to woni saabu Amadou Singh no woodi Manna no woodi e fa hande leydi Ayruga no woodi ɗiɗi toon leydi Bano Banga no woodi ɗiɗi e Tera no woodi gotal fara hende e holɗo Tera toon tinguɗo toon woodi gotal donc dagunini daguni sappo mi sikka ɗe woɗi sappo ne fikka dekkaɓe fuu nder kantoji ɗon ni ɓe laati ɗum ɗo joruɓe moɗon ɓe noon ni nokku fuu to ɓe goni fuu amir gonɗo on ɓe jokkata amma ɗi fuu ɗi ofaki ni amir pétrole kole ni rimi ɗi fuu amir pétrole ɗon ɓe gonduno araɓe ɗon ɓe on goho joro jelgo Niger gaɗa amir pétrole donc mi wawi wiide fayi joruɓe woɓɓe maɓɓe kane arti amirago gon ne arti par ce que groupement mo pétrole on joruɓe jelgoɓe woɓɓe ne arti samɓe kamɓe ni mbotide ɓe fulɓe fof kawriti poti gatti groupement o a faami ley jelgoɓe ne godi nden fof ɓe nayo gawoɓe ne godi daggu joyo ɓe kawriti ɓe gaɗi mawɗo jonka groupement donc hannen fulɓe ka anni o feroɓe maɓɓe fof péri dilli toon kooti leydi Hawsa peƴƴiti maayo o peƴƴiti maayo woɓɓe dillide e jama moɓɓe dillide ɓe joraka ko jeeyi toon jokkoyi amiruɓe woɓɓe kam ñatasa en Bani Bango en mani donc noon ɓe gaɗi koɓe fof ɓe dilde joraka ɓe dilde e jama maɓɓe jeeyi toon ɓe jokki ɓen toon donc to amiruɓe ɓen toon ɓe limi e gaɗami ɓen toon ɓe keddi toon amma fa ɓegade gari ndimi saabu jama ɗuuɗan pecci hande gaɗi kam ɓoodi ne keddi joruɓe kam ɗon fa to jonin belko isa komi jiiɗi ɗume woni ko jamirta keerol hono bandiraɓe meɗen pulaku e dow adunaru meɗen ga hande pulaku no ɗuuɗi sanne yewtere meɗen nde enɗan du kondan keero adunaru no wawi yaade ɗume woni ko gatta noddandu ni e pulaku ɗo pulaku mbiɗa wallahi pulaku hande min ka ko mbawmi noddude wiide ni fulɓe tinno e du'a u fulɓe tinno e potal e nangodurde woɗi fa hannen kakkile ko waɗi e zamanu ko wonno waɗi e zamanu no hannen anni yimɓe leñi gonde ñamdura yimɓe gonde jama ɗuuɗi fa ne ñamdura o fu no filo no wattade hemro banno layfi heɓa riwa ɗum nokkure muɗum yimɓe acca ene hoddiɓe meɗen tawi to gonɗen fof hoddiɓe meɗen tawi enen kan e annira jaam tawi enen e hoddiɓe meɗen tawi probléme tan naata hakkude meɗen
tawi sinni baasi wari tawi ƴuuray to maɗa balla ta ƴuuru to maɗa ta ƴuurgel ma to ngel maɗa sinni a heeɓi ɗum fuu a hesan torraji woni ka noon wakkati fof ni torro wari fuu wiye onon ka torro to moɗum ɓiwi to wallahi en keɓan probléme woɗiddu gonngel du fulɓe ne kalane zamanu wari joni ne kaani jooɗo nokkuji go'ote kawrita gaɗa lekkol gaɗa loktorode gaɗa ko gatta fuu tawe nde jooɗi hatta durgol duroɓe ɓen ne eggane ñande garta nde duroɓe ɓen pilote gaɗa durgol kesol e zamanu hannen garta o fuu tawi wonde ko wawi jogade jogo ñamna heɓa barke muɗum no ɓuuri no doggono fa fowta hande ɗo jaago to fatti enka keso fa foy to paama ɗum tampini e enen wonɓe ɗo hande saka waroɓe gaɗa meɗen si nimɓe celay ɗum fuu waroɓe gaɗa meɗen ɓen kay mbiyatake en fa werɓe foy o ɗiddu neɗɗo fof arta ene Afrique fay goto hoɓene kaala mbi a fulɓe toña fulɓe Afrique ruuni Afrique nde leñol ɓurgol pullo leñol ɗudde wala li Afrique mi andana laaraboɗo baka laaraboɗo wala leñol gotol ɓurgol li Afrique foti fulɓe wala sabu fulɓe tan keɓi no goodi e leyɗi gaɗoji noogay ma ko deki li Afrique to goni to fuu no goodi canton wona hono ngaru o werɓe koye to goni fof tawan canton ji muɓe goodi amma ɗum fof hatta fa hande gorel lumgel ñolgel jehengel ummo wiya a fulɓe ngala leydi fulɓe ngala leydi fulɓe kamɓe joƴƴini leyɗe fuu donc ɗum waddi ɗum yawar ɗum waddi yawar on gotel wuro jiyago fof oɗon goni gaɗa muɗum wuro ngo jiya ɗon fof oɗon goni ɗon nanggodira e onon ɓen oɗon jangguinta sukaɓe moɗon oɗo ɗon jokki dabaji foyi to min ka ɗum yiime ne torri en sanne haqiqa no gatten fof yimɓeɗen jangguɓe yimɓeɗen annuɓe yiiliɓe e ardiɓe meɗen mawɓe meɗen hooreɓe meɗen ne kaani ummo daro darna lekkolaji nokkuji fof jangguirɗe ko laati fof woɗi du jamira fulɓe ceerno fitinaji garɗi cakiɗe zaman ɗi murto e majji hande ne piliɗa fitina nda filaki fitina heɓano sakko no pilɗa ɗum Allah kam tagi annar muɗum kam tagi yimɓe muɗum kam tagi dinaji muɗum kam tagi hunde fof mo muuyi naata dine mo muuyi amma hono arditade wakkitade kam wonno tillahi tilisina goɗɗum ɗum a tampinan hoorema tampina leñol maɗa yimɓe neɗɗo fof woɗa hakkude muɗum e Allah woɗa hakkude muɗum e laaɗo Allah rewa Allah ko wawi nde ummiɗa jemmam nanguɗa mbaaluɗa naafa fa fini fajiri fa 10 heures goɗɗo ƴamtama ma nawɗe mbaɗa naafa liɓade ma hanke amma sa wakkati sawru a wiya fiya goɗɗo nawde tourbay ma waɗa e goɗɗum a toñake ɗum a toñake ɗum min ka jiilan walla a toñake ɗum haali nanan ɗum heesi jaɓi kolla ɗum tumna ɗum ina Allah saabu a wawa saabu hande ko wadde ɗum hoya de nden yimɓe gaɗano nden majjuɓe ɓuuri hewde hande saliɓe keewi wona majjuɓe funo andi ayo hande yimɓe fuu no andi cayi wona majju donc wakkitade goɗɗum ɗum wiya sana tirsina hoore no goɗɗum ɗum vraiment min ka accu noon gam hakke mi yiiɗa woɗɗode ɗum saabu mi annal ɗam heewa amma fisibilillahi hani eɗen jiiɗi sensibilisation fulɓe ne jiiɗi sensibilisation e hoddiɓe meɗen fof sabu wona enen tan goni e majju yimɓe hewɓe woɓɓe ne goni e majju Allah waddan en jaam e leydi men fof to min jetti sanne Belko Issa on nani yewtere meɗen ko jeɗɗen faydani e leñol fulɓe meɗen witeɓe Djelgoɓe denɗiraɓe Dialloɓe assalamu aleykum